kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sar. Hettiyankoɓe tedduɓe radio Jawol Sar on calminama hannde ko alarba 4 lewru mars hitan ujunere 2026 joni meftane men e kabaruuji. Meftane men e kabaruuji jaten hen koye Amadou Touré. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jaam hiire moon wonande heɗotoɓe min so tawi kabaruuji jettimon hadde nangue muddi ɗum noon hande nangue mutata ko 6h34 wonɓe ɗo e diwan Cincinnati ñalawma janggo alhamis wonande hejjoroɓe kejjari moon yo darto 5h51 janggo alhamis kumtari ko 6h35 ñande aljuma kejjari moɗon yo darto 5h49 ñande aljuma nde humtete so tawi Allah jaaɓi ko 6h36 habaruji meɗen e États-Unis guitoɗen ko to Texas nan woteji mbaɗin toon hanki ɗiɗon ko woteji primaire suɓade hol wonoɓe candidat ji wonande démocrate en wonande républicain ji e élection ngaji baɗoji lewru novembre hitan ujunaji ɗiɗi nogas jeegom siftini ɗon tan ɗiɗon woteji kadi ne wayno kanko Jasmine Crockett waddanno ko neɗɗo goto biyeteɗo James Talarico jam hanki kanko Jasmine Crockett o ari toon to campagne makko pour wiide ko jaaɓi wonde ko oɗon heewi kono noon e caggal muɗum o wiiti wonde ko campagne makko walla hara nde gasan taw saabu o heeɓi habaruji wonde ko woni yimɓe heeɓ fonnoɓe wotandemo gaari e nokkuji kaɗama wodde o tugni kadi koye kuulal jamirore ñawore waɗa noon nde wiya wonde ko so tawi wonto nokkuji gorteɗi ɗi so tawi yimɓe dokki wodde toon ko udda walla waɗi panuji to neɗɗo wawi yaade fof ne wawi wodde ɗum noon kanko Jasmine o wi wonde ko ene wayno ko résultat final suwata o gasi banggue républicain ji aussi ene wayno kanko Cornyn ko sénateur gonɗo toon yimɓe wodɓe ƴewanno heptude place muɗum e kanko Jasmine Crockett kadi so tawi o gañinoma koye ono fottiyanno Cornyn ko kanko wonno sénateur gonɗo toon ene wayno o foɗodiranno yinnude heftude place makko kanko biyeteɗo Paxson kañum ardi département justice toon to Texas ene wayno hay goto mabɓe gañaki goɗɗon par ce que il faut ko goto mabɓe dañaki ne ɓuura 50% nde wawi wiyede gañima tawdunoɓe gañaki ene wayno oɗo sadio joni mi jahata ko runoff ɗum noon kadi ko ɗo e lewru to Caroline du Nord aussi ene wayno ko démocrate e républicain ji goto fof andi hol gonɗo candidat mum ko fati woteji baɗoji e lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom habaruji men États-Unis hande toon to congrès hono gardiɗo homeland sécurité hono Christine Noé o continue kadi arde toon hande ɗum noon o continue dañde yimɓe yennoɓe wonande démocrate e républicain ji foof banggue républicain ji ene tina hen hono kanko sénateur jeeya toon to Louisiana kanko Kennedy e sénateur goɗɗo jeeya toon to Caroline du Nord biyeteɗo Tillis en wayno ɓeɗo ɗiɗi foof mbi wonde ko gardigu makko toon to homeland sécurité ko gueɗe ɗe moƴƴani kanko Tillis noon ene wayno o wi wonde ko tawde kanko gardiɗo homeland sécurité o jaɓani jabade won namde won ko kanko sénateur jeeyaɗo toon Caroline du Nord o wi wonde kala ko fati wallude hankadi budget ko fati homeland sécurité ko bloqué ɗum kanko ɗum ko républicain ji banggue démocrate en aussi yiyama hono kanko sénateur Doug Durbin jeeyaɗo toon to Illinois e kanko sénatrice jeeyaɗo toon to Minnesota hono biyeteɗo Gorbachev ɓeɗo ɗi fof ene wayno kuccinema ko namde ɗe kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa no wiide wonde ko semti walla o yaawi wadde ñawore makko surtout nde kanko biyeteɗo Pretty Alex nde fellande wiide wonde ko wat buniyan kanko hoore makko o andano holko haala koko woni Michelle Obama ko ancienne première dame leydi ndi joom suudu Barack Obama e nder konguɗi ɗi o haaldi kadi neɗɗo goto joguiɗo jewtu muɗum e télévision biyeteɗo Conan O'Brien o wi wonde ko comportement mo kanko Donald Trump waɗata toon to Maison Blanche o sinde toon kamɓe ɓaleɓe idiɓe laamade leydi ndi ɗum noon o haalata ko Barack Obama ko kamɓe mbaɗano oɗo comportement tawno hande ɓe cokama kanko Michelle Obama o wi wonde koɓe gonni toon ko gorko makko woni président ko kala gueɗe ɗe mbaɗata mbaɗa ɗum tugnade e deftere no windira ha fewi pour ɓe mbasa wadde erreur goto kanko Conan O'Brien kanko hoore makko wi o yaadino Michelle Obama goto e visite aji mabɓe toon to Moyen-Orient tugnade ko haali o wi wonde ko o teskirima tan kala koɓe kalata walla kala koɓe mbaɗata toujours ko gueɗe ɗe ganduɗa en taw ko wasde wadde erreur pour oto haalede oto wiyede wonde ɓe pewani ko hunde nde ganduɗa kanko Michelle Obama ko ɗiɗon sifaji goni ɗi ngala oɗo sa joni toon to Maison Blanche kamɓe Maison Blanche noon nde ɓe nani kaɗon haalde enen ɓe jaatimo mbi yo siftoro 80 million Amérique naaɓe kañumen gotani kanko Donald Trump gotanimo kadi ko yo wadde gueɗe ɗo waɗata ɗe ko wawi wonde foof ɗum kadi ko jaabuli hakkude kanko Michelle Obama e kanko Donald Trump habaruji men international puɗɗoɗen ko haare wonde hakkude Iran e kamɓe États-Unis e kamɓe Israël habaru keso hande ne wayni ko kamɓe Iran tugnade habaruji gumiri toon to Turquie wiya wonde ɓe berlima missile faade toon to Turquie kono oɗon missile en wayni ko kamɓe dadiɓe walla doole e OTAN cammini oɗon missile oɗo sa joni kamɓe Turquie ɓen ƴewto holko ɓe mbaɗata tugnade kadi habaruji Al Jazeera haali ɗum kadi BBC haali ɗum ɓe mbi wonde ko kamɓe défense uji gonɗi toon taw ko OTAN gonɗi saraji Turquie ne wayno ɓe cammini missile goto no ummi toon to Iran ɗum noon missile o ene wayno ko kamɓe Iran berli ɗum ɗo kadi ko hunde hawnaki wawde addude hono kamɓe yimɓe OTAN so babude so neɗɗo mabɓe attaquama ɓe jogui kuulal mbiyata kuulal joyoɓel kala neɗɗo attaquaɓe ene wayno kamɓe fof attaque kanko ministre Turquie naɓe toppitiɗo ko fati affaire étrangère biyeteɗo Hakam Fidan e nder konguɗi o haali o wi wonde o haalde tolno makko mo Iran o famni ɗum mettere ɓe jogui kamɓe toon to Turquie wonande missile gummiɗo to Iran no haaldi ko no ministre des affaires étrangères mo Iran biyeteɗo Abbas Araghchi e nder konguɗi o haali ene wayno Iran kañum hoɗum jaaba hen kono wi wonde ko ene wayno hayso ɗum ari toon hawnaki kañumen ma enquête oɗo sa joni OTAN eɓene continue enquête ɗeɗo gueɗe pour ƴewde so tawi jogorani wattude tugnade
hande khabru chakiri non kambe otambe ngoni ko yankidde pour yawde so tawi Iran tey dum wala ko erreur kanko ministre des affaires étrangères wala ministre défense mo États-Unis hono kanko Peter Hegseth e nder konngudi o haali o wi wonde tawde missile bawnode nelde ton Turquie fo en wayno mo ñamgil yettaki leydi o wi haalde oɗo sa joni hutorade article 5 ɗum ala ko firti par ce que ɗum jarani ɗum taw pour le moment ko wawi wonde fo en wayno haare nden continue e nder habruji jaltude kadi hono kamɓe Israël naaɓe e nder konngudi ɗi ɓe kaali hande ɓe mbi wonde koɓe mbawi yande toon to Iran kadi ɓe mbawi warde hono garde révolution mo Iran ala confirmation gummiɗo toon to Iran taw oɗo saaji jambe cenke no wayno ko kamɓe Iran e kamɓe Israël ɓe no continue kadi wellodirde bomboji goɗɗi kadi mbiyata laama e leyɗele ko wayno Kuwait ko wayno kadi Qatar tugnade hani konngudi gummi toon to Arabie Saoudite sibabunde kamɓe Iran kaɓe werlade toon missilaji toon to Riyad ene wayno Arabie Saoudite wi oɗo saaji koko pari kala nde missile ari toon goɗɗo kañum ko horum koko defandata horum sifti ɗon tan Iran ko feli ɗeɗo leyɗele arabe walla ɗeɗo leyɗele julɓe ko sibabunde kañum en koyemumen jabde base uji militaire uji américain ji walla représentant ji Israël ene gona e leyɗele mumen ko ɗum waɗi donc gila nde har nde fuɗaki kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko kala nde États-Unis ene mabɓe ɓe gandu kala ko woni jeeyi mo ganduɗa kamɓe États-Unis jeeyi walla Israël jeeyi kamɓe Iran koɓe yanoɓe hen ɗo ɗo jaten ɗo en tugnade hande habaruji Al Jazeera ɗe haali mbi wonde mayɓe toon to Iran ɓuuri oɗo saa joni kene woni ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo ko ɓuuri hewde ɓeɗo mayɓe kadi tugnade hande Al Jazeera ko yimɓe civil en e kadi ko sukaɓe mayɓe abbima oɗo saa joni kene wona temedde ɗiɗi e sappo e jeenayi neɗɗo hande habaruji men ko fate e haare nde ɗo ɗo États-Unis en wayno département défense e kamɓe département affaires étrangères ɓen continue hande jogade caɗele pour famnude yimɓe holko woni sababu ɓe naate e nde ɗo haare ko heccitawel hono kanko gardiɗo affaires étrangères Mercredi o haalino wi wonde ko sibabunde ɓe tini wonde Israël koko jogori attaque de kamɓe e Iran e ɓe gandi so Israël idima attaque Iran koko jogori wattade ɗum noon so wattima américain ji kewɗi mayat ko ɗum waɗi kamɓe ɓe guidi attaque e oɗo ñalawma ni kadi hono kanko Peter Hegseth nder konngudi ɗi o haali o wi wonde koɓe gandi ko Iran kañum hoore mum jaɓani haaldede kadi ene wayno ko yimɓe ɗiɗo noldunoɓe toon kanko Kushner e kanko kadi Witkoff ene wayno koɓe mbaɗi beeje foof beele Iran e jaɓa haaldede ko fate programme mum nucléaire mo jogui o beele en wiye acci kono ene wayno ko sibabude ɓe paami ɗum ɗon ɓe paami kadi Iran oɗo saa joni hawnaki jogui anniye continue programme nucléaire ɗum waɗi kamɓe États-Unis ɓe jani hen haalluji goɗɗi kadi gummidi toon to Israël e nder intelligence o haali wi wonde ene wayno ko Iran fandima jogade bombe nucléaire so yiiɗi no fuɗɗade bombe nucléaire ene wawno fuɗɗade ɗum ɗon noon e wiide mabɓe ko hunde nde ɓe gandi waɗi kamɓe Iran eɓe jogui ɗeɗon doole gila nde États-Unis e kamɓe Israël ɓe jani mabɓe gila e lewru juin ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saa joni américain ji heewi kene wona joni 69% américain ji namdaɓe ene wayno ko kañumen koyemen beltaki e ɗiɗo haalluji ɗi ganduɗa kamɓe gouvernement Donald Trump mo hutori pour neldude toon armée walla yande Iran walla uddude guerre e kadi ene wayno oɗo saa joni toon to congrès kamɓe démocrate ɓe continue pusde oɗo saa joni pour ƴewde addudemo kanko Donald Trump non seulement wadde proposition addemo han kadi hutorade pour déclarde guerre ɗo wawi wonde foof kono noon kadi ene wayno ko so tawi élection ngaji garoji newru novembre so tawi kay waɗi kamɓe démocrate soɓe keeɓi laamade taw kamɓe ɓe jogui koɓe kaɓire makko kanko Donald Trump cakkitoɗen dukoji gonɗi oɗo saa joni hakkude kanko Donald Trump e kamɓe kadi ardiɓe Espagne e tugnade ko yalti ene wayno ko kanko Donald Trump sibamo ɗo ɗaɓɓino leydi Espagne ko yo yamirɓe ɓe mbawa hutorade weeyo mum kamɓe Espagne ɓe mbiya ala ɗum ala hen kanko Donald Trump noon sibamo ɗum ɗon o wi wonde ko kala commerce walla kala gueɗe ɗe ɓe jokkodirano e Espagne o dartini ɗum haalaɓe kanko gardiɗo leydi Espagne premier ministre e nder konngudi ɗi o ƴeftende o wi wonde ko Espagne jogorani ruttade caggal haare hakkude makko kanko Donald Trump e Iran ɓe narta hen e kadi weeyo mabɓe hutortaki ɗum noon ne wayno ko uure bonde nen hakkude mabɓe kamɓe ɓeeɗo ɗiɗo siftinde on tan ko Espagne kañum hoore mum gila nde kanko Benjamin Netanyahu nde o ñawete toon to cour pénal international e wayno Espagne kañum hoore mum koko wonno pour wonde kanko Benjamin Netanyahu e kamɓe États-Unis koɓe mbaɗanno toon to Gaza koko fenante ko on guuto continue hande hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Espagne hettiyankoɓe tedduɓe radio Diol Sare yo joom jaam waɗan en jaam gonen e jaam oga banggue ko musidɗo moon Foutanké Diaw